17, silmaaji 30 yoni ɗo e haalirde RFI Fulfulde. Yamɗe 19, silmaaji 30 to Paris. Tedduɓe, yonti nantinde on kabaruuji. Aissatou Ly. To Mali, jaagorɗo kiiɗɗo leydi ndi, Moussa Mara, fawaama junngo hanki aljuma, omo tuuma ittude hoolaare laamu, lunndaade sariya, saabaade rafi deeƴre e winndude e sarde kabaruuji ɗi ngoongɗaani. Holno dillooɓe pelle politik ɗe njiiri nanngegol makko? Mamin keɗo gooto e maɓɓe jooni. Kabaaru Senegaal, fedde toppitiinde fuku koyngel ene waɗa hannde aset batu ngam suɓaade hooreejo fedde nde. Ko kandidaaɓe njoyo noon kirondirta holi e maɓɓe heɓat hoore waaku fedde nde duuɓi 4 garooji ɗi. Mamin kumpito jooni e ballal Ibrahima Niang gononɗo en toon. Tedduɓe, ko ɗum woni toɓɓe men. Bisimilla. To Mali, jaagorɗo kiiɗɗo leydi ndi, Moussa Mara, fawaama junngo hanki aljuma, omo tuuma ittude hoolaare laamu, lunndaade sariya, saabaade rafi deeƴre, winndude sarde kabaruuji ɗi ngoongɗaani e ko nanndi heen. Ñaawoore makko noon ene faɗa ñande 29 jeenayoɓuru. Saabi o nannga ko winndannde nde o waɗnoo ñande 4 lewru maaynudu e hello makko X, hollude mballiigu makko feewde e lunndiiɓe laamu faddewu ngu sokaaɓe. O anndiniino ndeen e ndeen winndannde ma o waɗ baawɗe makko mbele sokaaɓe ɓe ngiwa e niɓɓere, njiya lewlewol. Holko dillooɓe pelle politik e siwil en miiji e o alhaali? Keɗoɗen Ismaïla Sakho, hooreejo fedde hinnde PSDA, omo arta noon e nanngegol makko. Keɗoɗen mo. Ce sont des accusations qui ne tiennent pas. Ko tuume ɗe ngoongɗaani. Ɗum no holla laamu ngandungu e peeje mum, ngu aldaa e ɓayre. Laamu faddewu ngu ko leeɓtoowu, loroowu, taƴoowu kala laawol paatungol e moƴƴingol leydi ndi. Moussa Mara nawaama e kaso e sahaa nde o tunndorankeejo kuliyankooɓe woni Assimi Goïta no ardii laamu leefngu. O heɓii sarti nanondiral jam, nanondiral binndangal e dow yiɗde mum ngam wiyde homo werti junngo faade e Malinaaɓe fof njooɗoo njeewta. O wonaani e yiɗde Malinaaɓe, o wonaani e doosgal leydi ndi, sabu ko doosgal ngal o waɗani hoore makko. O wootii doosgal leydi jiiɓingal. Nder e boowal Mali fof seediima wonde nde fawre junngo faade e Moussa Mara ko ɗum yeyam ndoolaagu. Ma min ngollu ngam waylude kaan ngonka. Min ngolla haa sariya Mali heɓa jeytaare hoore mum, ngam sariya waɗa, sariya o kadi wona ɓuuɓtinoowo torraaji, sariya potal gollanoowo leydi meɗen ndi. Une justice au service de notre pays. Keɗiɗen ko Ismaïla Sakho, hooreejo fedde hinnde PSDA, omo artanno noon e nanngugol Moussa Mara e wi makko alaa dalil, ko bonnere hakkeeji makko.